Gooto kala innde mum taw ne wondi e yettoode mum. Caggal yettude Allah ko juulde e nelaaɗo makko Muhammad, yo Allah juule makko hisna mo. Ko faade reftotooɓe ɓe, duɗal Cuɗaari Kisal, Aissata Sow. Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gooto fof mi in salmini ɗum innde mum woni wonde mbaadi yettoode mum. Mi en njoftuno on ɗo Anndu Diine Ma. Pecce ñaawooje sare woni ñaawoore sare ko haala Allah paatu koye golle kellifaaɗo. Aka arde yamirde sakkirde walla fawe heen walla haɗde fawe e sababu ma sarɗi walla waasa faweede heen. Ñaawoore sare ina feccoo pecce joy. Goo farilla ɗum koko yamiraa teeŋtinaa. Baɗɗo ina jogii heen baraaji, mbo waɗaani ina jogii heen bakkaat. Te sare ina fawe makko kuugal. Ɗiɗi yiɗaani koko yamiraa kono teeŋtinaaka. Baɗɗo ina jogii heen baraaji, mbo waɗaani sare alaa ko fawi ɗum. Tati dagaade koko sakkitaa tan, waɗde e woppude fof foti. Nayi añeede koko haɗaa kono teeŋtinaaka. Goppuɗo daña heen baraaji, baɗɗo alaa ko waɗatee. Joy harmude koko haɗaa teeŋtinaa. Goppuɗo ina daña heen baraaji, baɗɗo ina daña heen bakkaat. Te sare ina jogii makko kuugal. Tesko farilla ko pecce ɗiɗi. Farilla toɗɗiiɗo ko mo ngannduɗaa ina waɗɗii gooto fof e bannge mum. Ko wayno juulde, hoorde e ko nanndi heen. E farilla jontiniiɗo ko mo ngannduɗaa ina waɗɗii yimɓe fof. Kono hay so gooto waɗi mo fukkiima e fof. Ko wayno salmitaade e fuklitde isluɗo e ko nanndi heen. Ko yiɗaa ko kanum ne ko noon. Ko yiɗaa tawi ina teeŋti wiyee sunna, ko yiɗaa tawi teeŋtaani wiyee ko yiɗaa. Ɗiɗi damal laaɓal. Laaɓal ko ittude soɓe walla taƴre. Ittira ɗum ndiyam laaɓɗam ɗo wonnoo soɓe. Tawi ina wondi e mbaadi yettoode mum. To suɓi salminte e welto e weytoɗo, calminaali tedduɗi faade e mooɗon. En calmini hono hooreejo goomu jaŋde Ahmad Tidiane Kassi. En calmini duɗal kadi yiɓɓe Ceerno Abdullahi Aji. Min ndeftanoo mon ɗo Arisala, damal dewgal. Damal dewgal e ceergal, artirde ceer seero nanndidinde ngoon kay kuɗondiral. Ɓooriigu e muyningol, dewgal sellata so wonaa e dow dokkal. Poɗɗo rokkirde o wonda e teŋe seedeeji ɗiɗi nuunɗuɗi. So ɓe ceeranii e kumal he, woto ɓe leloyo haa ɓe ceena. Ɓuri famɗude e teŋe ko nayaɓal 25 minkelde. Jogitiiɗo ñaawoore, baaba ina waawi resnude ɓiyum mboomiri taw sakkitaani, yamiraani, jaɓaani, hay so ko ndi kellifaani. So o yiɗii kadi o diisnoo ni. Mo wonaa baaba noon to bannge mboomiri, foti ko basiyaaɗo mo walla woto resnu ni haa ndi hellifeendi hawrane. So mboomiri noon naamnaama so inii deƴƴere mum ɗoon firti ko jaɓde. Ceemeedo noon wonaa baaba, wonaa goɗɗo, alaa poɗɗo ɗum rokkirde so wonaa tawa jaɓii rokkirii konngol muuɗum. Debbo resetaake so wonaa e dokkirgol jogitiiɗo kabaaru makko walla moƴƴo peeje e nder banndiiko en. Hono no gorko jiidaaɗo to bannge gorol walla taw ko gardiiɗo juulɓe. Ene luuraa e debbo jeyaaɗo e galiyel so ene waawi halfinde dokkirgol mum gorko goɗɗo tan mo wonaa banndiiko, wonaa kadi gardiiɗo juulɓe. Ɓuri haandude e rokkirde debbo ko ɓiyum. So mo jogii ɓiɗɗo gorko kellifaaɗo, so oon alaa baaba makko, so oon alaa banndiiko gorko, rokkirooɓe ɓee ne kala heen ɓurɗo mo ɓadaade jiidigal to gorol, ɓuri haandude e rokkirde mo. Ɓuraaɗo ɓadeede oon ne so rokkirii ene ɓenna. Kalfinaaɗo sukaaɓe ina waawi resnude worɓe ɓee tawa kellifaaka, rewɓe ɓee noon ko maa kellifee. So wonaa tawa baabiraaɗo o rokkiriino ɗum enɗam jiidaaɓe to bannge neene, ɓeen njeyaaka e waawooɓe rokkirde mo. Waawata rokkirde ko mo jiidiri gorol to bannge baaba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bisimillahi. Assalamu aleykum mon banndiraaɓe. On calminaama moni kala innde mum, taw kadi ina wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto kala to suɓee ɓernde mum, salminte e welto weytoɗo, salminiraama ɗoon. En njettii Allah mo alaa ko alaa, ko alaa alaa, to alaa alaa, ko alaa kadi alaa. En njettii mo denndaangal jettooɓe mum. Mi waɗana mon ɗo buuɗal yurmeende. Buuɗal yurmeende fuɗii e binndi Geno, yo jam ñallu haa to ciñciñƴe ma kaaɗi. Ɓesngu nana e wuro, jawdi ina sarii e ladde, yo yitere ma reen. Kala ko njiɗɗaa, min coodtirii ɗum biigi dikki e gayde maaɗi ƴiiƴam sagataaɓe. Minen ɓiɓɓe fulɓe, min piɓii ɗii ɗoo harmeeji jeeɗiɗi, min pirtataa. Go'o min ngujjataa, ɗiɗi min penataa, tati min kulataa ko wonaa Allah, nayi min njamfotaako, joyi min taƴataa enɗam, jeegom min pirtataa aadi, jeeɗiɗi kala ko dañaa ina renndaa min ɗawataa. Minen ɓiɓɓe fulɓe min piɓii ɗii ɗoo harmeeji jeeɗiɗi min pirtataa, e laawol pulaagu min ndonii min ngoppataa. Forforondu no seedi ko kanum woni mawɗo sippooɓe, ko kanko jogii sirlu burgal kelle ɓirdugal ere lahal baddina anndi ko sumalle e bolon kaalata. Min piɓii ɗii ɗoo harmeeji jeeɗiɗi min pirtataa. E yeeso kuumen ko kanum woni mawɗo aynaaɓe, ko kanko Geno resni dundere nduroore e harimaaji calli beeli e daabaaji wuro e ladde kala. Ko kanko moofti sirlu sawru nelbi wakki ɓoggol daɗol foɓɓe nduru mbeela, cabbi na'i be'i baali ndewi heen, soggiti lelli forliti koobi e ladde tuula heela bulle. Humtoriima doguwal e caamaaba ba bacce kaŋŋe ba bacce 96. Yo Geno malnu min jawdi e cellal, yo Geno wuurnu min, suuru min, huuru min, dannda min no danndirnoo ndawyal e ladde Allah e jeere nde ngenndiiri, gila njaajeendi cooyla haa sahla haa mbareeri haa maayo geeƴi. Min piɓii ɗii ɗoo harmeeji jeeɗiɗi, min pirtataa e laawol pulaagu, min ndonii, min ngoppataa. Jebbol Pulaar wii fulɓe ko aynaaɓe, remooɓe, aawooɓe, waañooɓe, raddooɓe, taƴnooɓe kaaƴe, haynooɓe, tafooɓe jale e jammbe, gaawe kaɓtorɗe, ngalu e ganndal, jaambaraagal. Fulɓe ndaɗiino leƴƴi kala, nde fulɓe piri pirti pine e aadaaji fulɓe kala, ɓe ngoppi jikku e neesuuji fulɓe kala, ɓe ngonti wuyɓe, fenooɓe, ɗawooɓe, bonnooɓe jikki kala. Ko ndeen baasi e boomaare jokki ngol leñol subaka Allah kala. Ɓe ndañi alɗuɓe, ɗawooɓe, haɗooɓe, bonnooɓe jikki kala, annduɓe ɓe nuunɗaani, ngoongɗaani, barke eggi e gannde kala. Subaka fof duwowuuji baasi e boomaare ina toɓa ƴiiwoole ñande kala. Ɓerɗe laaɓaani, kawraani, duwowuuji hay dara naftaani. Fulɓe, ngaree nduttoɗen, tuubanen Geno tagɗo tago kala. Njaɓen ndewen jamirooje e ngoppen goofe kaɗe Allah kala. Njaɓen ndewen jamirooje Geno tagɗo tago kala. Laaɓen laɓɓinen nder e boowal kala. Ndeen en njaasataa, en mbaasataa, en nuskataa, en kettataa caggal leƴƴi kala. Joomam yo halku halkooɓe fulɓe kala, o kalta daraniiɓe kisal e ndeenka fulɓe kala. Miɗo waɗana mon ɗo yimre darnde debbo e nder galle. Jebbol Pulaar wii darnde debbo e nder galle, darnde debbo e nder galle. Debbo moƴƴo ardata ko fonndude yimɓe galle, o wona coftanɗo golle galle, janƴuɗo jaloowo yeewtirde galle, mo wokkotaako esiraaɓe e golle galle, pooftinɗo esiraaɓe e ƴeekiraaɓe golle galle, ƴoƴƴo moƴƴo miijo miijotooɗo so gorko mum dañii ko ndeen neemotoo e oo galle, wonata yiɗde mum ko wallude gorko mum haa waɗa galle, ko faggii fof artira e galle. Debbo galle, gardinaaɗo kala golle, debbo galle, gardinaaɗo kala golle galle, jiiɗo coono e baasal caɗeele galle, darii dadii riiwi baasal haa yalti galle, fitti haa woɗɗi lemi lemi galle, nde goɗɗo fuɗɗii addeede e oo galle. Kala gorko jeebortooɗo hono oo banam debbo baaɗo nii e oo galle, sabu gonngel cakkitiingel arde e oo galle, oon gorko ko bonɗo golle. Yimre Abou Mamadou Ba, Jebbol Pulaar, sawtu Umaaratu Umar Diallo, leegal sifo. Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Mi anniima jubbande mooɗon ɗo e anndu diine ma. Diine Lislaam, doosɗe Lislaam. Islaam ko ɗooftaare terɗe to konngol e to golle. Doosɗe mum ko joyi. Goo, seedaade deweteeɗo alaa so wonaa Allah tan gooto, e wonde Muhammadu ko maccuɗo makko, ko nelaaɗo makko. Ɗiɗi, toppitaade juulde. Tati, hoorde lewru koorka. Nayi, tottude askal. Joyi, hajjoyde suudu Kaaba wonande kattanɗo. Tesko, adii fof waɗɗaade e neɗɗo nde o hellifaa ko anndude Allah e nelaaɗo mum. Allah noon anndirtee ko sifaaji walla maalɗe o waɗi ɗe. Rewi heen ko anndude no moƴƴinirta farillaaji ɗi Allah fawi e dow makko ɗi, juulde, koorka, askal e hajju e ko nanndi heen. Ɗum ɗo ina waɗɗii e kala kellifaaɗo, annduɗo ɗum e golluɗo ɗum, sarɗi so omo wondi e haqqille. Maale kellifuya ko wattude fiilaare, fuɗde leeɓi les wofnde, ana laaɓri, heɓde duuɓi 18, walla wattude fiilaare, maa ƴettude reedu. Ɗee geɗe kala heen ngel joomum dañi hellifaama. Sawtuwol Hajja Diallo, Duɗal Murtuɗo Joob. Moftuno on ɗo damal laaɓal. Damal laaɓal. Laaɓal ko ittude soɓe walla taƴre, ittira ɗum ndiyam laaɓɗam, ɗo wonnoo soɓe loongal sallige, maa yowira ɗum leydi laaɓndi ɗo wonnoo taamaamuye. Kuuje laaɓɗe e coɓe, kala ko wuuri ina laaɓi, kañum e kala jomannde, so wonaa heen ko manndilinta, kala ko maayi ina soɓi, so wonaa heen ko alaa ƴiiƴam e kullel ndiyam, hay so angel wuura e jeeri ko juuti. Kala ko dagii so tawii koko wuuri, hay so angel wuura e jeeri ko juuti. Kala ko dagii hay sinno koko hirsaa, ina laaɓi hay sinno ko o keefeero. Kala ko wuuri ina laaɓi, kañum e kala jomaande, so wonaa heen ko manndilinta. Kala ko maayi ina soɓi, so wonaa heen ko alaa ƴiiƴam e kullel ndiyam, hay so angel wuura e jeeri ko juuti. Kala ko dagii so tawii ina laaɓi, hay sinno ko o keefeero. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Mi salminii mon fof innde mum e mbaadi yettoode muuɗum. Calminaali gonduɗe e needi. Mbeɗa jubbana mon ɗo seeɗa yimre wiyeteende Mbiimi ndenten ngaree njimen. Mbiimi ndenten ngaree njimen, dokke Allaahu kuuɓata. Ko Allah o rokki ceerno men, dokke keeriiɗe gila azal. Ngaree njimen, dokke Allaahu kuuɓata. Ko Allah o rokki ceerno men, dokke keeriiɗe gila azal. Mbiimi ndenten ngaree njimen, dokke Allaahu kuuɓata. On ko Tijjaane ɓii Muhammad, taanum waliyaaɓe laaɓɓe cer. Mbiimi ndenten ngaree njimen, dokke Allaahu kuuɓata. Ko neene Aysata muynuɗaa, moƴƴo kosam laaɓi cer. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Ko Seyhu Tijjaani lomtiɗaa, needi maa kono Nelaaɗo ni. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Needi kame halgu timmugol, jikku kame yahdu mum kala. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Jonde kame needi teskoɗaa, ko Nelaaɗo Allahu lomtiɗaa. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Seyhu Tijjaani ceerno men, feero feerino lewru ni. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Naanagal ma yalñitiima, Ceerno Tijjaani ceerno men. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Golle lislaamu laaɓi cer, Muhammadu Sa'iidu ko baaba ma. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Madina Gunaas saare ma, leydi kantora ngenndi ma. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Mo wirti ma fof yiɗa ma le, naata alijanna to wa dow. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Mbimi giɗo laare hetto ɗo, ko goonga kaalat mi teskoɗaa. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Mawnikinaare ɗuurtogol, kala konnguuji piiltoɗaa. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Mawnikinaare nguttu fof, ar woppu caggal ɓalloɗaa. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Kala ɗo njiiɗaa moƴƴi fof, yawno heen danndo mbaddoyaa. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. Leelkinaade nuskugol, ar ɗaccu caggal, leelkinaade nuskugol, ar ɗaccu daagaade nimsoyaa. Mbimi ndenten gareeji men, dokke Allahu kuuɓaɗaa. On calminaama, on njuuraama. Ɗum ko sawtol Mariam Gollo. Jaaraama, jaaraama Mayram Gollo. Paaɗen koye Hawli Caam e Huley Ba. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Moni kala mi salminii ɗum, innde mum, mbaadi yettoode mum. Miɗo yimana mon ɗo yimre Pinal Batu. Pinal Batu, yonnata batu ko needi e ganndal, wurnata ɗum ko muñal e pinal, reenirtee ko nunɗal e potal, kala kaalɗo heɗanee jaabe e newal. Joom goonga jaɓanee siine e kawral, kala feere ooñiinde folle e beldal. Batu lamndaaki duuɓi e lawankaagal, wondaaka asko e cekilaagal. Peewnoowo dental, fiidata ko beccal, so mawmaw wortanaama dental, e dow konngu human binnaagal. Mone kala so ubbingal mum cawal, nguun batu weeɓetaake kawral. Hay so ngu hawri wondataa e peewal. Welelele, welelele ittataa luural, kono ɓugginaade caggal feewnataa dental. Neɗɗo yo won leeso kono woto won gural, leñol am yontii moondiral. Tiinde miijooji ganndal e jaŋde pinal, hay gooto woto jaɓ wordeede dental. Yimre Ibrahima Kan Katanke leñol, sawtuwol Hawli Abdul Caam. On calminaama, on njuuraama. Kum banndiraaɓe, mi salminii moni kala innde mum ene wonde e yaha mbaadi yettoode mum. Duɗal, duɗal, holko woni duɗal? Duɗal ko alluwal e alkulal e almuudo ɗaɓɓoowo ganndal, dabi tonngoowo konngol e binndol, daarol walla tinndol walla ngaandi fiindi samme e ɗemngal, kuɗol dege ɗerwol ngam yiɗde yuɓɓinde jimol walla ko faati e ɓamtaare leñol. Duɗal ko fitirla ganndal, yaynoo bolol hollu ma laawol, hamma yande e gaawol bonngol. Hol almuudo moƴƴo e duɗal? Ko joom muñal e needi e pellital, ñiiɓɗo e duɗal mo yaɓɓaani kuule maggal, deftotooɗo binndannde mo hersirta naamndugol. Mi anndaa mi hersii naamndaade ina haɗa paamgol. Winnda reftotaako, ko janngunoo naftortaako, mo teskotaako faamnotaako, majjere mum ittotaako, ngam janngoowo mo ɓeydotaako, faandaare mum yettotaako, dawlo mo fokkitta, to fayi to yettotaako, Ara hannde woppa janngo, bonna janngingol, jannginoowo tampalloro, kono huunde heɓataa. Yimre Abou Mamadou Ba, Jabbuwal Pulaar, sawtuwol Huley Dia toon to leegal Musali. Assalamu aleykum mon banndiraaɓe. Moni kala salminaama innde mum tawne wonde e mbaadi yettoode. Amin mbaɗana mon ɗo yimre Abou Ndiaye. Mi yetti Allah nde hokki ngo wuro o jaayndiyanke muñjo mo haaɓataa, e ngol leñol a tampataa. Ka pellitannde ngol a haaɓataa, batuuji maggo caggal a yaatirtaa, ɓiɓɓe wuro ma ka darniiɗo a fooftataa. Madina Gunaas wuro ma, Senegaal haa Afrika a mantaa, kabaruuji wuro ma e rajooji a lelnataa. Ƴeew kabaruuji daaga e heewde a haaɓataa, saabii ɗum ko gilli ma e ngo wuro nga yejjittaa. Ceerno Tijjaane sara makka a waɗataa, Ceerno Jalaali ne hooli ma, Madina Gunaas naaɓe ne ceydi ko ngollataa. Ɓe mbiyi e tapital pulaagu caggal a heedataa, ɓe ngardin ma ko e hoolaare nde a bonnataa. Winndere ne hettin ma ko ngollataa, leegal Misira laatiima yiɓɓe ma, nde ɓe ceeti ko ngollataa. Abou Ndiaye, haalde gollal ma mi waawataa, mi ñaagiima Allah yo rokke juutde balɗe haa mbaawa yettinde faandaare ma e ngol leñol ngol tampantaa, siifande Aissata Touré Kane, giɗo leñol mo añtataa. En calminii gooto kala innde e mbaadi yettoode. Eɗen ndefto ɗo damal laaɓal. Damal laaɓal. Ɗiɗi damal laaɓal. Laaɓal ko ittude soɓe walla taƴre. Ittira ɗum ndiyam laaɓɗam, ɗo wonnoo coɓe loorkal e sallige, maa yowira ɗum leydi laaɓndi, ɗo wonnoo taamaamuya. Kuuje laaɓɗe coɓɗe, e kala ko wuuri ina laaɓi, kañum e kala joomannde, so wonaa heen ko manndilinta, e kala ko maayi ina soɓi, so wonaa heen ko alaa ƴiiƴam, e kullel ndiyam, hay so angel wuura e jeeri ko juuti, e kala ko dagii, so tawii koko hirsaa. Neɗɗo noon ina luura e mum ɓuri yaareede ko ina laaɓi, hay sinno ko keefeero. Kala ko yaltata e sifa gaadoraaɗo, e ko wuuri ina laaɓi, so wonaa goppe neɗɗo, e kullel karmungel ñaamde, walla ñaamoowel coɓe, kanum e kaaɗo kaaɗo ngel, makkon ma walla maniyu, masiyu, tuure wayliinde e ɓoccoonde dunnunde. Kosam noon fawii ko eɗam ɓira e mum ko so ina dagii, aɗam laaɓi, so dagaaki aɗam soɓi. Kala ko yaltata e sifa mo rewaani laawol, ko wayno ƴiiƴam njuuro jabbordi e ƴiiƴiiri, ɗum koko soɓi. Coɓe ɗe ina waawi somnude, ko wayno lamɗam coɓɗam so lamndoraama fayannde, walla nebam coɓɗam so taaliraama, walla ndiyam coɓɗam so sagginiraama. Ko hono noon so coɓe njani ñamri, so tawii ko lerɓundi, ko wayno gosi, laro, kosam e ko nanndi, woppete. So tawii ko tiinndi, ko wayno ñiiri, ko fodde coɓe ɗe tan huytetee, ko heddii ko huutoree. So kullel yani e ko wayno woyndu, ngel maayi toon, yo fodde ndiyam ɗam e kullel ngel yo horse heen. Huunde nde coɓe jane mum ina gasa huutoreede, gaa ko wonaa neɗɗo e jamaa. Coɓe ɗe e hoore mum kam woppe tan. Ina harmi huutoraade kaŋŋe e kaalis, e ko wayno ngenndugel leeso, e ko nanndi heen, e waɗde ɗum ko alɗinortee, e ko faggittee. Ina harmi gorko ñaantoraade kaŋŋe e kaalis, so wonaa fodde feggere kaalis daneejo, taw ɓuraani buuɗi 2, ina dagii. So tawii ko tonngol ñiire e hinere, maa bennol kaamilo e silaama. Rewɓe noon ina ndaknanaa ñaantoraade ɗum kala no ɓe njiɗiri. Aɓe ndaknanaa kadi ɓoornaade haril suwa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Mi salminii mon fof kala innde mum e wonde kadi e mbaadi yettoode mum. Mi salminii ceerno am, Ceerno Siraaji Kan to leegal Neeɗo. Mi yettoo ɗo, mi reftoo ɗo e damal 77 simoore. 77 simoore, wal mursalaati. Makkanaari aayeeji 50, ittitinaa heen soɓe. Mbiyaama duƴƴeeɓe duƴƴataa hade men naatde. Tawde ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaama yo jeertin laakara. Simoore holloore immitingol maayɓe ko huunde nde foltotaako. Refti heen caggal mayre ko holloore holi sabaabu neɗɗo ene naamndee. Refti heen jooni en njettiima simoore holloore boomaare. Jeddo neɗɗo kollaaɗo ko foti nii salii jaɓde Allah. On o alaa ko haandi so wonaa huleede booreede haa woyli rewa ɗum. Nde ari woyliti 10, en lomlomtondiri e aayeeji mayre. Sabu so neɗɗo ronkii haa ronkii gooŋɗinde haala Allah, oon hankandi alaa ko waawi gooŋɗinde ko nafata. Holto hakkille makko mo ɓurniraa huunde fof o woni? Goo, Allah nelii maleykaaji ɗi ngaddii jamirooje e ñaawooje makko. Allah nelii keneeli ɗi ne ngaddii ñaawooje makko. Nde wonnoo woondoore nde addi tan ko sifa nelaaɗi. Won e mbii faccirooɓe, won e mbii ko maleykaaji, won e mbii ko keneeli. O woondirii e maleykaaji walla keneeli nelaaɗi. Ene ndeggondiri no safe pucci nii, ɗi ngarat tan ɗi ndewa heen. Yahdu ndu jokkondiri no safeeji pucci jokkondirɗi nii. O woondirii nii, o woondirii kadi e keneeli walla maleykaaji bippooji, dulɓitooji, jaarooji doole. Eɗe mbippa bippugol mawngol e carooji toɓo. So ko keneeli maa aayeeje Allah, so ko maleykaaji, eɗi cara ɗum cargol kaanngol. O woondirii ko maleykaaji, tugguɗo ɓe luuraani ko maleykaaji. O woondirii e carooji aayeeje Allah, ina ceerna goonga e fenaande, ina ceerna ko dagii ko harmi, ina ceerna ɗum ceergol ponngol. Kañum e maleykaaji berlotooɗi, jippotooɗi, wahyu faade annabaaɓe nelaaɓe, ɓe ndokka leƴƴi mumen, eɓe mbaɗa sabu jeertinde, ɓe mbaɗa sabu ittude hujja wonande yeddooɓe ɓe, walla sabu jeertinde wonande goongɗinooɓe ɓe. Allah woondirii e ɗee geɗe, wonde ko capanteɗon ngo ko ummital ñaawooje, koko waɗata, alaa ko haɗata. Darnga koko arata, wonaa ko iwata. So koode melsitaama, asmaan yulaama, so kaaƴe ƴaaraama, so nelaaɓe ɓe haa e haɓɓu, ko haa holi on ñalawma ɓe lasnaa, ko haa ñande ceerndal nde. Holko anndin ma ko woni ñande ceerndal woyli, ñande heen rewi fenooɓe ɓe? So koode melsitaama, asmaan yulaama seela, so koode melsitaama, natti jalbude, so asmaan yulaama seelaama, so kaaƴe ƴaraama, mbaatindo wir ɓursaako, so nelaaɓe ɓe ndenndinaama haa e happu, ko haa holi on ñalawma ɓe lasnaa ngam seettaade e leƴƴi maɓɓe, ko haa ñande ceerndal nde, ñande huunde fof ñaawate haa laaɓa seerta. Holko anndin ma ko woni ñande ceerndal woyli, ñande heen rewi fenooɓe? Mbaɗa min kalkaani adiiɓe ɓe, refti heen, refti min ndeftini e maɓɓe sakkitiiɓe ɓe. Min mbaɗata bakkodinooɓe ɓe woyli, ñande heen rewi fenooɓe. Min kalkaani adiiɓe ɓe, min kalkaani adiiɓe ɓe sabu mumen fennunooɓe ɓe, refti min ndeftini e maɓɓe sakkitiiɓe ɓe ngam fennude haa jooni. Hono nii, hono noon min mbaɗata, min mbaɗata bakkodinooɓe ɓe haa to haaɗa haaɗi. Mo woppaani fennude fof, danndaani hoore mum e halkeede, woyli ñande rewi fenooɓe ɓe. Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mi salminii moni kala innde mum e mbaadi yettoode mum. Mbeɗa yinnoo reftanaade mon ɗo ɓuri Ayatal Kursi. Mbeɗa yinnoo reftanaade mon ɗo ɓuri Ayatal Kursi. Ayatal Kursi e ɓuri mum. O aaya ɓuri heewde ɓural e aayeeje Qur'aana ɗe. Sabu ngootaangu Allah naftorte e makko, alaa ɗo naftorte e aayeeje keddiiɗe ɗe. Ina moofti e makko geɗe timminooɗe timmal Allah e geɗe duutooɗe kala ko feewti ustaare to bannge Allah. Hadiseeje Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam keewɗe kabriiɗe ɓuri coomiiɗe Ayatal Kursiyu ɗe. Kono ma mi jubbu heen yoga ɓura ngam naftude tagoore nde, teeŋtino e leñol ngol kala. Goo, oon mo janngi mo saanga ɗo yaltata galle mum, wonata ko e ndeenka Allah, hay huunde heɓataa mo haa o arta e galle makko. Ɗiɗi, oon mo janngi mo caggal nde o silmini juulde, alaa ko heedi mo naatde Allah janna so wonaa maayde. Tati, so o janngaama e galle, seyɗaane ne doga oon galle fodde balɗe 30. Bileejo gorko e debbo kadi naatataa ɗoon fodde jamma 40. Nelaaɗo wiyi, "Hey ma Aliyu, janngi mo suddiiɓe ma e ɓiɓɓe ma, sabu aaya ɓurɗo mo jippaaki." Nayi, oon mo janngi mo saanga ɗo lolto ene ɗaano, mo won e hoolaare ndeenka Allah, kanko e galle makko, e hoddiiɓe makko e hoddiiɓe mumen, e denndaangal galleeji taariiɗi ɓe haa weeta. Joyi, ko ɓuri tawde haala fof ko Alquraan, ko ɓuri tawde Alquraan fof ko simoore Badar, ko ɓuri tawde e Bagar fof ko Ayatal Kursi. On calminaama, on njuuraama. Sukaaɓe Madinaaɓe, yonti dental men liggaade wuro meɗen yaara yeeso.